bawral jeewo e lembel weeɓaani miñiraaki lam nde ngarɗaa nde an anndaaki kono ɓeeɗiɗo ko yeru e nawli ay o mo jeetaa ko o woni safaara makko muunaaji woni o woni warga almadinatu ay o mo jeetaa ene itta tampere ene artira hakkille muunaaji yeewiya ko jooni wonata tawi ko joom galle ina finni ina duuda ina yani dowo ko jiiɓaare wonno haa nde warga almadinatu yotti jam dañaama Pino subbundi suba ngeke komi taraɗo atay hande adi secret almadinatu ko warga almadinatu omo laaɗ te omo weɗi te omo wonde cellal warga almadinatu ko warga welko hoyko jawranka tampere no feewi ko warga arani ko onon bandiraɓe e ballal dalwar eco onon grossiste en demi grossiste ha e détaillant jokkodire e service commercial o e 33 867 22 51 walla 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla moon ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka altine hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde kono on manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay laal gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ha oɗo mboro sawo hollude en caggal no subaka fof e ruɓɓindu jayndeli moɗon banimon debbo Aissata Ndiaye ne wondi e banum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani mbadebo pullo mi salminima way kono weekend ma noon yaade kalis sa gayni tan woɗa won ko tottuɗa bani debbo seeɗa joni haali mbiɗa bonum gorko sehil mum kono noon mi sikiran joni ka dañƴo ne yimɓe ne ndewi less ene bonnata ala hay goto rewan less Amadou ko an watti suuɗade nde namiɗo joni mi yi aɗa non lumiére mo gadduɗa o hande ko lumiére kalis amin ya rabbi amin wadde amin noon Aissata ko salmindema e salmitadema kadi e yewnude dendagal yeeɓiyankoɓe men ɓe ganduɗa en jooɗima balɗe ɗiɗi aset e alet en kuccodirani mabɓe wona haydara noon ɗum ɗon ko aada ɗo revue de presse arata ko altini ha aljuma woni yimɓe namdo en holko tawi ɗo garta aset joni noon mbimi aset de mato a fama tan donc aset ne jeeya e ñalɗi goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi wonko watte ɗon tigui sikki ala ko balɗe joyyi joguiɗen e yontere nde altini ha aljuma so tawi allahu lamɗo jaaɓi kuccodiren mabɓe ɗum noon ko wideɓe tan bisimilla mabɓe caggal calminali tedduɗi ummade meɗen fewde mabɓe e wideɓe kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuri tengtude hande Aissata no jayndeji meɗen guddirno yontere nde woni to banggue aljuma no mbiruɗen ni hono fandu almudu ene wayne kadi ko noon tigui ɗen dawri kadi hande e oɗo subaka hande ene tawe hen gueɗɗe ganduɗa ɗe ko inondation kono kadi e banggue faggudu ha tengti e boros covid 19 kono kadi e to banggue dawrugol ha e coftal balli foof ene tawe e nder jayndeji men e o subaka noon tigui vox populi udditadama ko noon tigui nden noon jayndi wi ko impact manam tan de ko battani musde ganduɗa ɗe oɗo boros covid 19 waɗi ɗum walla memi e faggudu leydi meɗen Sénégal kono tan de o saha hande ɓuuri tampude ko ɓeɗen noddirteɓe informel kamɓe tan de o saha hande jayande wi ɓe keeɓi oɗo boros coronavirus yidde wi tan de ko ɗum ɗon faggude ɗen gollorɗe kala hande koko ɗeɗɗi tawi jeeyi sababu o noon ko oɗo rafi covid 19 ɓe koliti wonde noon ene wayno tan de hay hunde ko ina yaaha e nder hono ɗen ɗon gollorɗe sawi noon jeeyi sababu ko on ɗon rafi goto e ɓen ɗon suuti hen konngudi hono biteɗo Mouhammed o holliti wonde de o saha hande ko deƴƴere mawde manam ko tampere mawde ɓe guuri kono kadi ɓe dutti ɓe guuri deƴƴere biteɗo Cheikh kañumne kadi suuti hen konngudi holliti wonde de oɗo virus kañumne wayno bonni foof tawi noon goɗɗo biteɗo Ousmane kañum holliti kadi arti hen no hannirta ni woɓɓe hewɓe noon garti e ko yewti on no fannu kono tan de konngudi ɗi cuuɓiɗen ko oɗo professeur Mounirou Ndiaye tawi noon ko mo hakkille muɗum yaari to banggue faggudu o holliti wonde de oɗo saha hande mo kaleten mboroso saabima guittugol yimɓe e gollorɗe mumen ko tolni
tolni e temedere e capande nayi e jeegom ujunere kañumen o sa hande mbasi gollorde munen ɗo e leydi meɗen Sénégal goɗɗum ko tawete hen e nder nde jande vox populi ina wayno ko gueɗe toɓo ɗum ɗon noon ko toon to Linguére ɓe koliti wonde de ko yimɓe nayo mbasi pitali munen caggal nde toɓoji kewɗi doole e jippi toon jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde ari koko yuti ɗam ɗon ndiyam ɓe koliti ha joni ko jogogal kam e pewnugol hani e katgol oɗo inondation woni ɗe diƴƴe yo layru ɓe koliti wonde noon o saha hande caggal ɗum ɗon ha hande ko haare nde ganduɗa nde ko haare local yidde witande ina wayno ko konguɗi ɗiɗi aɗa wawi hutorade ɗum haare local nde ko sumgoji paaɗi kamɓe waɗoɓe dawrugol ɓe moni kala ene ɓuura ɓaɗade ɓesguji ɗi beele ne wiye daranima ɗum e ndum ɗon yo layru kono kadi to banggue local goɗɗo ne wayno ko goto foof ina haaɓo nokku muɗum walla ina haaɓano hoddiɓe muɗum beele tan ina daɗa e nduɗo yo layru ɗum saabi noon ɓe koliti wonde o saha hande ko yimɓe hewɓe e ƴetti pellitte gam tigui fabade hoddiɓe munen hani eɓe koddi e ngal ɗon leegal e wiide jayde le quotidien jayde las ko addi nden ɗon ari koye dawrugol nde ari koye konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ɓe ƴooki ɗum e hunuko hoorejo Macky Sall yiide wonde tan de eko fate banggue hono jañugol gouvernement woni tan yacinde kala ko fate banggue hono laamu ngu tawi ko terɗe kewɗe ina nanne hen ha tengte jeeyaɓe oɗo mouvement biteɗo Benno Bokk Yakar tawi ko mouvance présidentielle ɓe koliti wonde noon hoorejo leydi ɗi Macky Sall caggal nde jaɓɓinoɓe e gonɗon batu haali e nden ɗon toɓɓere wiide wonde ko fayi arde ne gasa gouvernement o de yiya koye kese jande ne limta yoga hen hayso tawi feñani e hello arawanigo e nde jande witende las quotidien l'observateur jayde groupe futur média koye on politique arti ɓe dokki konngol walla mbiyen ɓe eti famde holko woni e wadde o saha hande biteɗo maître Madi Kenya mo ganduɗa ko gandiraɗo dawrugol ɓe koliti wonde noon ne wayno ko ha joni gurnam kesam kanko maître Madi Kenya ɗum ɗon noon ɓe ƴeewi ha hande golle makko ɗe woni e ɓamtude to banggue cabinet d' avocat manam tan wondemo kujjikinantoɗo e on ɗon cabinet kono kadi e ha joni gurnam makko ɗe wurdi e tani ko en woni ɓiɓɓe ɓiyiko en ɗum ɗon noon ɓiɓɓe mbiyen ɓiɓɓe makko en so tawi en kuutirem ngol konngol kono kadi ɓe garti ha joni e jilluji makko deggodirɗi ɗi woni e wadde tawi noon ko yillade toon to khalife général des mourides toon to Touba goɗɗum ko tawete hen ha hande ko yutti koye dawrugol oɗo sahande jayde arti koye enquête manam losko ngoɓe mbaɗi ko yutti nde e ɓor witende fast track nde ganduɗa ko hoorejo Macky Sall darno ɗum caggal nde o suuɓa e o deuxiéme mandat ɓe koliti wonde noon o sahande de kanko Macky Sall omo yiilo nden ɗon eɓɓore nde o darnuno ɗo kono tan e konguɗi Seydou Gueye holliti wonde de o saha hande foof darni ɗum tan ko ɗo bros coronavirus caggal nde ɗum ɗon kay memi leydi meɗen e wiide on ɗon joguiɗe konngol toon to galle lamorgo ngo joyde libération ko wi nden ɗon ari koye fannu goɗɗo nde ari koye waɗi boniyankago ko wiyete terrorisme ɓe kolliti wonde ko won jihadiste goto manam tan neɗɗo jarlitiɗo tawi koto fannu waɗi boniyankagal tawi ko ɓiɗɗo Allemagne najo kanko nanga toon to aéroport international Blaise Diagne Mbo Dias ɗum ko ɗo tigui e Dakar manam leydi meɗen Sénégal ɓe kolliti noon o wiyete wonde ko Auberge Maurice Falk kanko tan de o saha hande holitama wonde o meeɗino tigui ha joni haɓede toon to Syrie e ko yewti ɗinen fitnaji gondi toon kono kadi ko ina tolno hande duuɓi limtinɗi ko baɗanoɗo ko wiyete ko hono mandat d'arrêt manam kala to yiya tan e jokli windere nde yo jaggue tawi noon waɗi ɗum ko leydi makko Allemagne koye nder hen noon ummi toon to Guinée Bissau e lamorgo muɗum Bissau o yinno noon yaade ko toon to Kenya o rewi ɗo e Sénégal ko nden tigui kamɓe kono leydi meɗen fayi ɓe junggo o saaha mono e juuɗe mabɓe goɗɗum ko tawete hen ne wayno ha joni ko goɗɗo gonnoɗo patron service fiscaux toon to Dowla Bene kañumne kadi o saaha jaggaɗo e wuuro lamorgo ngo hono Dakar kanko noon biteɗo Carlo Adou noon kañum tigui wujjuno ko tolni e milliard uji 4 e copreje CFA toon to leydi makko kankone kadi o fawama junggo o saaha noon o mona e juuɗe dadiɓe leydi men Sénégal goɗɗum ko tawete hen ha joni e nder nde jande libération ko rafi covid 19 docteur Mamadou Dieng gonɗo toon to Diourbel holitti wonde de o saaha hande hay goto e ñawɗo mbo ina tawe e wuuro ganduɗa ngo ko lamorgo mouridisme ngo hono Touba heddi toon ko yimɓe jeetato kañumen foof o saaha hande goni koye galleji mumen woni ñawɓe o mboros covid 19 jayde enquête loski nden ɗon ari koye dossier mawɗo to banggue awo leydi ndi ɗum ɗon noon ko yidde wiide de awo ngo hande o saaha hande ina wuuri caɗele mawɗe so en tugnima e konguɗi yoga e yimɓe tawi ko husortoɓe fannoɓe kolliti o saaha hande de hay lingu ke ene yiye e maaji meɗen saaha noon e jeereɗi ɗi ɗum jeeyi sababu noon hayso yiyama tawda kene tiiɗi no fewi to banggue coggu ɗum saabi noon ɓe ganduɗa ko liggotoɓe fanno ina gondi e kulhuli kam e mette biteɗo Oumar Kebe suuti hen konguɗi kañum ko gawo holiti wonde fofde tekkirondi ko batoji mawɗi ɗi ganduɗa ɗi ina gawa e maaji men leydi Sénégal kañumen paltaki lingu mawgu e tokoso kala ko kawri tan e wayno nawata goɗɗo biteɗo Fallou Sambo kañumne kadi ko gawowo holiti wonde de
oɗo saha hande ina wayno hay hunde ko woni e nder diwanuji maji leydi meɗen Sénégal Aliou Faye kañum ko wittiyanke holiti wonde de ina wayno awannoɓe hewɓe e ngal ɗon meccal o saha hande caggal nden donki dañde yitade koye munen jalti ene jiiɗi waydude ko fate banggue hono mecce goɗɗe lesolay rewi hen nden ɗon jayde o subaka hande Aissata ari koko yewti ko e siftinde yimɓeɓe ko wiyete ko tarih hono histoire nde yilloyi ko toon to wuuro ene wiye jarogne tawete ko e nder ganduɗa nokku ne wiye hono Bandia Fadial ɗum ɗon noon koye toon to diwan mo Mbour ɓe koliti wonde noon ko nokku mo ganduɗa o de ko nokku mantiniɗo caggal wuuro seriraɓe ganduɗa ngo salinoma hono wattede wuuro diinayankoɓe tawi ko alay saago ko wiyete hono on ɗon fannu caggal haare mabɓe e biteɗo hono Maba Diakhou Ba kono kadi e Samba Kodou Niane on tigui darno gonɗon wuuro yitan ujunere temedde jeetati e capanɗe joyyi 1850 guila nden noon ina wayno ha hande gonɗon wuuro ɓe kolliti wonde ko histoire mantiniɗo woni hakkude mabɓe e oɗo diine l'islam waɗi fayde jayde start uddata dabal ko noon tigui nden ɗon jayde e oɗo subaka hande waɗi ko nati ɓiɓɓe Sénégal naaɓe puɗɗortoɗen ko natalomo ganduɗa ko Edouard Mendy ɓiɗɗo Sénégal naajo petannoɗo toon to Rennes gardien de but o saha hande de o waɗi ko wiyete visite makko médical ƴewde cellal ɓandu makko to tolni toon to Chelsea o saha noon ɓe kolliti wonde ɓoytade hanke dini o wona joueur mo FC Chelsea walla mbiyen Chelsea football club goɗɗo tawtede hen ko Keita Balde Diawo kañum de o saha hande clubaji kewɗe ne ƴemamo Valence toon to Espagne Fiorentina Italie e Sampdoria e nder ha joni kadi toon to Marseille ɓeɗo kala ina jiiɗimo kanko ɓiɗɗo Sénégal najo kon tan de ina wayno ha hande ala taw ko gasi kanko ɓiɗɗo Sénégal najo hono Diawo Balde Keita jande waɗi ko namdal holko ɓuuri moƴƴude makko e ɗiɗo clubaji ne wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kelle gadane e oɗo subaka hande tan tigui Amadou hanke won min jimi match de elle ko hanke Paris Saint-Germain mo hawranno Olympique de Marseille mi yi hen biyeteɗo Pape Gueye de Pape Gueye ne hen Idrissa Gana Gueye ne hen en tout cas ko de Gueye wonno Pape Gueye ko toon to Marseille ko ɓiɗɗo Sénégal najo jibina ko banlieue parisien ko holel kono non ko holel daringel de joom darde mo jiidani holon mo jiidani on wayani no caato walo kañum en garate banggue goɗɗo Amadou Moussa woni tan yetti hande banggal fait divers meɗen garani neɗɗo mo ganduɗa ko mantiniɗo e banggal diine hande journoji dawrimo waɗi hande duuɓi 14 ko ganduɗa ete o notimo joomum ko kanko noon o ari walla mbiyan tan o salmini aduna koye hitande ujunere e temedde jeenayyi e nayyi kono noon o wayni aduna tan ko hitande ujunere e capanɗe jeenayyi e jeenayyi e jeeɗiɗi woni 1997 ɗum noon 14 lewru septembre wonno no hande ni ɗum waɗi ɗum hande duuɓi 14 Amadou ko mo ganduɗa woni Mame Abdoul Aziz Sy o holli en caggal ɗum noon woni no ñalawma musɗo e Sénégal te ha joni Sénégal wawa yejjidemo saabu konngudi makko Amadou ha joni koko ganduɗa kala nde fawa cikkata ko hande haala walla ko jooɗiɓe hande ɓe saabi ɗiɗon konngudi ne kaale ko noon tigui Aissata duuɓi nogas e tati ko wirni aduna kanko mo ganduɗa ko Mame Abdou Aziz Sy moɓe noddirta daba c'est à dire ko haali joni ko neɗɗo mo ganduɗa o ina darino no feewi ina mantinino e nder leydi ndi wona tan ni leydi ndi e banggue sous région kala nde fitino waɗi to banggue dawrugol to banggue hakkude leƴƴi hakkude diine hakkude guure e ko way noon ne wayno konngol makko gotol ina yonanno yeeru ngol konngol kadi so tawi ngol siftinama haysino goɗɗo siftinigol tan yimɓe ene ndeeƴiɗi sababude ɗum holko waɗi ɗum ko wondemo neɗɗo aliyanki waɗimo ko wondemo neɗɗo jaam yama waɗimo kadi wondemo neɗɗo mo ganduɗa o ko mantiniɗo saabi nde inde dabah nde ganduɗa o wiyama ɗum a haali 1997 tan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi ñalawma mo ganduɗa o hawruno koye 14 lewru septembre hono no hande ni en jii wonano en ndungu wonno kono nde o yalti aduna waɗi waylo mantinde e nder leydi ndi higgu kame baadi ɓuuɓɗe telli e nder leydi ndi yidde andinde aduna ko neɗɗo Allah mawɗo tigui wirni ne wayno aduna ɗum ɗon noon o kala ñalawma nde yonti ene siftore saabi enen hande cuɓiɗen haalde holko jeeyi sababu noon cuɓiɗen eɗen gandi saaha mo gonɗen hande o Aissata ko saaha musɗo kamniɗo saaha rafiji saaha fitinaji saaha dawrugol saaha hono caɗele to banggue faggudu
suudu fof leydi ndi ene wuuri ɗum pourtant ede kanko nde hawruno hen en ciftor tan ko ɓurno ko mantanade ko wiyete dévaluation des francs CFA ko noon ne kadi fitnaji ɗi ganduɗa ɗi mbaɗino 1988 ha saabi année blanche e fitnaji 1993 wargo keeba mbaye ko nandi hen foof kalde surno hen konngol no wayno Allah rufi hen ndiyam salligi hande o hono makko en ina manki mbiyen entre guillemets leydi men Sénégal sabu kalde fitnaji mbaɗa en ji daƴƴere mawde ɓe ganduɗa ɓe ko ardiɓe hande jooɗiɓe jappeje to banggue galle dinɗi kewani en haalde mum foof ene nangui hoore muɗum kono kanko wona ɗum wonno ene wayno darde kanko pour makko ko wondemo neɗɗo ɓadiɗo hono population o kono kadi wondemo kadi aussi ciftino yimɓeɓe ala ko ɓuuri jojjude e aduna o so wona jaam non tigi Amadou sa ƴeewi ganda Mame Abdoul Aziz ko neɗɗo mo ganduɗa ko dewannoɗo actualité te sa woni jamanu il faut ndewa actualité gam ganda konngudi ma mbane cuutata ɗum kono kadi no mbatta ha cuuta ɗum eɓe kaldataɓe ko holno kaldirta e mabɓe te kanko saaha mo wonno ɗo Amadou kala ko ganduɗa yete arino mawa daro hen ko noon tigui wona duuɓi 14 ko duuɓi nogase tati Amadou ɓooyi effectivement kono noon sa ƴeewi no duuɓi ɗi jaari ni yawata koye yimɓeɓe woni ko ganduɗa yete ndeysan hande duuɓi nogase tati e ko ganduɗa o holli en caggal kono ñande foof wayanno Mame Abdou ko hanki ummi ɗo walla ummaki ɗo taw saɗa heeɗo konngudi makko neɗɗo mantininoɗo kono kadi Amadou e bangal fayde neɗɗo mo ganduɗa ko kettetenoɗo neɗɗo mo ganduɗa so haalino ma yimɓe fof gandu ko waktu mo haali wo ko nde no foti haalde ko yiɗi ko nde Amadou saaha fof so haalino sa ƴewtindimo o hokkete ɗum won noon Aissata no mbiɗa ni ko neɗɗo dewdiɗo actualité kadi aɗa andi haala waɗi ko nde foti haalede ina foti haaldede eɗo foti haalede donc ɗeɗo fannuji kala ene renduno e dow hoore me kanko Mame Abdou Aziz Sy Dabakh donc noon kala nde o haali tan alay saago directement hunde natata koye yimɓeɓe wan noon ko haala ganduɗa ka yonti haalede ka foti haalede kono kadi eɗo ko haala ɗo kadi ko ɗon ka foti haalede donc ɗum woni hande ko ganduɗa ene heddi hakkillaji ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓeɓe haysono tawi eɗen jogui noon ha hande heddiɓe nanɗo hen ene kala e saaha kono elli haala mabɓe ka heewi tan ko heerorade guure ɗoɓe tiimi ɗo walla en tout cas galleji ɗiɓi manam ɗiɓi jooɗi ɗi kono kanko ɗum ɗon ina wayno wona ɗum wonno par ce que sa yi won jillu ngu wonno toon to Touba jillu ngu ɗon ko jillu haldete ko hande e nder leydi Sénégal yidde wiide ko ɗiɗo tarikhaji fof gonɗe nder leydi ndi fof de ina wayno ɗo tindaɗo ko nokku goto ɗo fayaɗo ko nokku goto deweteɗo ko goto wadde ala o ko ni o ko oga rewata o ala fof ni foti jaggodirde manam mbawa famodirde leydi ndi yaara yeeso ko ɗum wonno ko faami kono kadi en jii e sengo ko wiyete dialogue islamo-chrétien hono kankone kadi aussi caggal ceerno Seydou Nourou Tall kankone kadi aussi o waɗi hen o yaɓi hen felo mantinigo e nder leydi Sénégal ɗum saabi hande ko wiyete cohésion manam koddigal hakkude ɓi diiniyankoɓe l'islamiyankoɓe eɓe gona hande ina jokki rewede manam ina jokki hormeɗe ɗo e nder leydi Sénégal foof ko Allah e ɓeɗo moƴƴiɓe wonɓe ɗo e nder leydi noon tigui Amadou ko ɗo min kannotaro ɓindu jayndeli meɗen kala ko duwa e ko duwana hande yo Allah jappa duwa uji fo Amadou ɗo min kadata e ɓindu jayndeli meɗen ko tottude won aadi janggo so Allah jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonno e banu gorko Amadou Moussa heɗanno e banggal caméra o ko Thiatou Walo walla mbiyen Mansour Sow ina wonde sara muɗum Amadou